اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، إخواني في الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن مما أمرنا الله به وأكده رسوله الصدق في القول. قال الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقد جاء عن رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم أوامر كثيرة وترغيب كثير جدا وجه لأمته أن يصدقوا في أقوالهم وفي أفعالهم. الصدق هو ما وافق الواقع، والكذب خلافه، كما جاء الوعيد الشديد لمن خالف ذلك وكذب في أقواله وفي تصرفاته. يقول النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. وإن الرجل ليصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الرجل ليكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. نسأل الله جل في علاه أن يعيننا على ألسننا حتى نكون صادقين فيما نقول. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, bajjo, handuɗo e yetteede, taguɗo nde tagoore fow, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neeminiri en neemaaji heewuɗi, limugol anndataa ittiri majji, yamirɗo en yo en goongu ka konnguɗi meɗen. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko o jiyaaɗo Allah, naa kanko woni Allah, kono ko o nulaaɗo Allah, ko o suɓaaɗo suutaa, ko o giɗo Allah. Kanko ɓuri moƴƴude e ɓiɓɓe Aadama ɓen fow. Ko Allah tagi kon fow, ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓuri teddude e makko, ɓuri hittude e makko. Hiɗen seedoo ko goonga o nuliraa kadi. Nelal makko ngal ko wondungal e goonga, wondungal e peewal, wondungal e daɗal wonande jaɓuɗo huutori. Hiɗen seedoo o yottinno, o laaɓani mofte makko ɗen reedu, o ɓanginani ɓe, o feññini, o laɓɓini, o yottini, o fense fensenni. O iwaali ka hoore leydi ɗoo, so wonaa diina kan timmi. O holli ko haanaa waɗeede kon fow. O rentini ko haanaa acceede kon fow. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen. Yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude ko o yoɓunoo ɓe, o nulnoo ɓen fow. Yo Allahu wattudu en e moƴƴuɓe ɓe o juuli e mum ɓen, o yiɗi, o yarli ka konnguɗi mum e ka kuuɗe muɗum. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, annden ko woni malaaɗo, ko woni daɗuɗo, ko woni kaho, ko woni kooho, ko waɗɗo ko Allah e Nelaaɗo yamiri kon, acci ko ɓe haɗi kon. Oɗo woni champion. Oɗo ko taganoo addaa ka aduna ɗoo kon bonaali. O niisoyta. Kono si woopii ɗum, haray sinda so taganooka. Si tawi neɗɗo so iwi ka aduna ɗoo, ko ka yiite o weeroyta, haray sinda so arano aduna, haray nafaali mo. Kala ko o heɓuno ga e neemaaji, e moƴƴereeji, e teddule, e laamuuji, e seene sente, haray lanni moƴƴa. No jeyaa e ko Allah yamiri en e Nelaaɗo makko on, tentini kadi goongugol, maanaam wowlugol goonga. Goongugol ka konnguɗi mum. Ko wiyetee goongugol, ko tawata ko on tigi wowli kon no feppondiri, no nanondiri e ko waɗi kon. Ɗum wiyetee goonga. Te goonga, yo taw hara ko wowluɗaa kon, ko kañum tigi. No wowlirɗaa non, ko kañum tigi. Si a filli, tawa ko filliɗaa kon, say ndaaroya, yurna, tefa wo, taway a ɓeydaali, a ɗuytaali. Sa wi ko an waɗi, tawa pellet, hii, ko an waɗi. Sa wi na min waɗi dey, tawa tefoytaake haa tawe ko an waɗi. Sa wi ko kaari waɗi, tawa ko non tigi, na tooñe. Sa wi kaari waɗaali ɗum, tawa ko e hoore ganndal wiɗaa kaari waɗaali ɗum. Ko ɗum ɗo woni goongugol. Allah subhanahu wa taala yamiri en ɗum ka deftere makko. O wi, hey, ko onon yo julɓe, ko onon yo gomɗinɓe, hooliiɓe Allah, hoolii maayay, immintinne, daroyo yeeso Allah, lannditee konnguɗi mun ɗin fof e kuuɗe mun ɗen fof ko wannoo ko ɓorde ka hellifa haa ñande maayi. Hey, wonde e goonguɓe ɓen nani. Wonde e wowlooɓe goonga ɓen. O rentini en e fenaande. O harmini. O wi, "Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah." Anndu ko fenata fefindoo. Ko woni fenaande, ko ko tawata ko wowlaa kon e ko waɗi kon no luutondiri. O wi ko watta ɗum wo, ko ɓe gomɗinaa aayeeji Allah ɗen, gomɗinaa Alqur'aana Allah on, gomɗinaa shari'a Allah on, gomɗinaa maakuuji Allah ɗum, teddinaa ɗum, haccitande mum alaa. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "Alaykum bis-sidqi." Mi yamirii on, mi fawii on, mi waɗɗinii on goongugol. Jogitee goonga. Wowlee goonga. Wowlee ko wowluɗon ko tawa ko goonga. Sabu na goongugol e yewtere, tawa ko wowli woo, si tefoyaama taway ko ɗum tigi. Haa inni, he, kaari on o fenataa. Ɗum ɗo naɓay goɗɗo, ɗoway mo, naɓa mo haa o hewta ko wiyetee birru kon. Wiyetee birru ko moƴƴereeji ɗin fow ka tumbondiri ɗon. Ko ɗiggere. Allah wi en, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna." Bir ko heɓugol wela e Allah. Allah weltano ma. Nelaaɗo weltano ma. Allah hawrindinne e ko o yiɗi, yaa waɗu hara ko ɗum waɗata. O hawrindinne, tawa ko o añi kon, ko o haɗi kon a watta, a heɓi bir. Mo heɓi ɗum ɗon, ɗum ɗon kadi naɓay mo, étape ɗimmo on naɓay mo, o wi, "Wa innal birra yahdi ilal jannati." Ɗum ɗon naɓay ka aljanna, ko ɗon woni fin on. Ɗon woni hattirde e ko neɗɗo yeloto, hattirde e ko goɗɗo faala. Ghayatul ghayat wa muntahal matlubat. Hattirde e ko ɗaɓɓaa kon fof, ko ɗon hatti. Jaka étape o hino, ko yon tigi goongu ka konnguɗi muɗum. Si o waɗii ɗum, o hewtii ko wiyetee birru kon. So o hewtii ɗon, ɗum ɗon kadi jaɓay, naɓa mo haa o hewta ka aljanna. O wi, "Wa inna ar-rajula la yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan." O wi neɗɗo no goonga e konnguɗi mum, goonga, o ɗaɓɓita kadi goonga kan, hara mo eto kala ko tawata sikki sakka aɗa, ko nii mi nani no wowlire, mi anndaa ko goonga maanaa goonga e. At-taharri ko ɗaɓɓutugol haa tese tesenno, wiƴƴito haa annda, ha, ɗum ɗo ene ko goonga ni, si wowla. Neɗɗo no wonira non, haa Allah winnda mo ka mum ton, awa kaari, winde ɗon kaari on ko goonguɗo, o wowlta kon ko goonga tun. Si Allah waɗi innde goɗɗo yoori e on bukku ɗon, on registre ɗon, Winndaama ɗon wonde kaari ko goonguɗo, ko wowloowo goonga, emba haray o yetti Allah honno? Haray o heɓi ko ɗaɓɓetee. O wi'i, "Kono mi rentinii on non fenaande. Mi haɗii on fenaande, mi hajindike on kadi." Sabu tana mun on no ɗuuɗi. Ɗoway goɗɗo naɓa mo ko wiyetee kon fujuur. Fujuur ko bonki, ko bone. Ka diidere boneeji, fenaande ko ɗon ɗowata on tigi haa on tamo nder ton cullu. Nden diidere bone ɗon kadi feƴƴina mo, transfert mo, naɓa mo ka yiite. Wa innal fujura yahdi ila nnaari. O wi, "Wa inna rajula la yakdhib wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba." Neɗɗo no fena, fewna, moƴƴina penaale ɗen. "A, si mi innoyi ɗum ɗo, a, si tawi mi yeetoke ɓe ɗum ɗo, ɓe innay problème alaa." Neɗɗo halde, awa en fottoya nokku kaari nan fii huunde kaari. Tawa noon o wonoyata o, o faalaaka yaade. O faalaaka yaade, o faalaaka feleede. Ko honno ngo watta? Ko moƴƴingol fenaande haa labe, naata ka laboratoire, ka penaale ɗe moƴƴintee ɗon, moƴƴina nde ɗo, nde ɗo gaynata, pottine nde ɗo. Waɗen wonde kadi. Moƴƴina haa ndaara en no, ɗo, ça c'est bien. Ɗum ɗo, ɗo si mi yeetike ɓe ɗum ɗo, ɓe numanta ko. No hari ɓeyngu an no nawni. Ƴee, men sikku no maaya e jemma. Ko ɗum hayno mbiya. Iɗum ani sinaa ɗum mi woowa tultude. Ɓen ha, ii, ko goonga, haray si tawi sonnaajo on tigi nawni jemma fof, haray ɗum ɗon, haray men jaɓani on nganto. O firti aadi ndi, o waɗi fenaande. Allah, "Wa awfu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula." Hunne aadi, aadi koko lannditete. Hannde ko njelo fenata, imma fena fii no heɓira. Si mi wi'i ɗum ɗo no moƴƴi, yimɓe ɓen sooday. Jooni yo mi innu no moƴƴi, hara le moƴƴa, ɗum ko kadib, fenaande. Yo mi innu ɗum ɗo ko nokku kaari moƴƴina, tawa na to moƴƴina. Kono si mi inni ko nokku kaari moƴƴina, ɗon yimɓe ɓen ɓe hittinay. Ɗo annda ɗon ko moƴƴina ton kon, ko iwata ton kon fof no moƴƴi. Fenaande. Yoni, neɗɗo no wowla piihoy, hara ko fenaande, o sikka ɗum na problème no. E o wiya ɓiɗɗo makko on, ari ɗo makko re huunde kaari, tawa ko faala ko piigol ma. Jooni noon faala, no faala waggo mo istidraaji fii no nangira moƴƴi. E arɗo in bomborre. O ara o fonta junngo tun, wiya tak, a sikku no mi hendataako ma. A feni. A hendike mo kono a hendorii mo no harmiri. He, yilto ɗo, mi soodantaa oto mum. Yilto, mi addante huunde kaari. Awa, awa, baaba. Awa, awa, mi yiltike, awa, mi fanki. Fanku, mi addante, mi soodanote huunde kaari. Ronka soodude, hara a yejjita, a waɗa e huunde. Ko wiigol tun jooni, ah, mi ɗayno mo yande. Ɗayne boobo on ɗon, ɗayne mo. Ko fenaande. Fena fii no yimɓe jalira. Ayna, huunde kaari no waɗi, no waɗiri, no wattiri ni yimɓe kan, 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 kan. E ko, e sey ko ɗum ko goonga. Non, ko sama kala. Ko sama kala. Laɗo maaki. Inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin la yatabayyanu fiha fa yahwi biha fi naari jahannama 70 kharifa. Neɗɗo no wowla konngol wurin hara o wattana ila e maggol, o annda danger maggol on, o wowlira tun sama kala. Sabu ngol konngol ɗon waɗa o bugoyee ka yiite jahannama, o wiira duuɓi 70 so futtoya ka ndanka. Woɓɓe fena tun hara na hay intérêt fus. Woɓɓe fenata ko fii intérêt, ɓe fenataa ko si intérêt alaa ton, si tammare heɓataa ko ɓe fena, naata e fenaande few. Ɗon fanni na fii intérêt, ko goonga ɓe wolta. Kono sabu intérêt on defay yo ɓe fenu. Ɗum ɗo ko albala. Ko ɓuri on ɗon bonde o, ko feno o, fii yo goɗɗo heɓu. Hee on no moƴƴi, hee ɓen no gayna, hee ɓen no waɗi huunde kaari, hee ɓen no ɗumantinni. Waɗana yimɓe goo campagne, waɗana yimɓe goo, manta yimɓe goo, hara ko wowli ko fof, de A à Z fof no anndi ko fenaande. Kono, yani no sikka heɓay goɗɗo, fii o oɗa heɓu, yo heɓu o okkore gokkun. La ilaha illallah. No hulɓini, no yurmi. Idan, yo neɗɗo wowlu goonga. Wonen goonguɓe e ɗi konnguɗi meɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o maaki, e hadis mo Ali filli, hadis Ali wi'i, "Hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qawlahu, da ma yuribuka ila ma la yuribuka." Inna sidqa tuma'ninatun, wal kadhiba ribatun. Ali wi'i, mi nani, miɗo maanditi konnguɗi Nelaaɗo ɗi o maakayno. O maaka, ko sikkitiɗaa, ko sikki sakka ari e mum kon, terto. Yaw ka pellet. Ene ɗum no harmi ka no dagi? Ah, woɓɓe goo wi no harmi. Ah, mi nani docteur kaari no wiya ɗum no harmi. He, kono noon mi nani docteur kaari no wiya ɗum dagaaki goy. Terti. Ah, ɗum no ñaame, ka ɗum ñaamataake. O gerto importé ko ɗum, ɗum no jiɓi. Terto. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Accu ka sikki sakka woni ɗon, yaha ka tawata ɓernde ma nde no waali ɗo e pellet. Ti à l'aise, ɗum ɗo ya anndi problème alaa, huutora ɗum ɗon. O maaki, goonga, goongugol e yewtere waɗay wonki neɗɗo hara no waali. Si ya anndi pellet ko ko wowluɗaa ko goonga. Yimɓe taw sikkitike ni, he, no, il faut vérifier. Awa jooni yahay ka justice, men porte plainte contre ma. Puisque ko a wii huunde kaari. Hiɗa felliti ko goonga. Ko tefo yaawo tawa ko goonga, hara ɓernde ma wori no waali. No gasa yimɓe goo ara no maapani ma en, he, nani ɓe noddiiɓe toon, mi nani woɓe wii huunde kaari, woɓe ɗumannike ɗum ɗo. Kono ɓernde ma no waali. As-sidqu tuma'ninatun, ɓernde ma no waali fes. Goo ɗa anndi taw Allah no weltani ma pes. Hay si yimɓe ɓen weltanaaki ma, hay si yimɓe no huti ma, hay si yimɓe no kambande ma, kono ɗa anndi taw Allah no weltani ma. Ɗum non tun taw waltinay ɓernde julɗo. E kadi say tefoyano haa tawa, e jaka en kan sono ɓe tun ndaara ko ɓe wonno kolle ko goonga. Anndi fow ɗo kadi hooloto ma. Ko ɗum o wi, goongugol ko wallinay ɗum wonki. O wi, wal kadibu riba. Fenaande, haray on tii no hutiti tun, no sikkiti. He, taw si ɓe anndataa ɗum. Ko ɗum waɗi fenoowo, haray himo maanditoo piiji ɗin. Ah, ɓay mi wiino ɗum ɗaa, jooni si mi wiitoy ɗum ɗo kadi haray luutondiri, ɓe annday ko mi ɗumanni ko. Jooni, ha, be aden. Ko ɗum waɗi fenoowo si tawii naa yo fenaande yaaw anndaade, konnguɗi makko ɗin piyondira, o taw hara mo jogii mémoire yaajuɗo. Debbo mo Alman, e saa'i goo, o lolluno e aduna on fow anndi fayda, ko wowloowo goonga, o fenataa few. Haa journaliste immoyi e leyɗe goo ara lanndoo mo, waɗa mo interview. Ɓe no an hayta fena. An ko goonga tun wowlata. Fow anndirii ma ɗum. O wi, hee. O wi min haqqille an no yaaja. Mi waawataa maanditaade ma. Fenoowo no hatonjini haqqille yaajuɗe. Parce que maanditagol huunde wannde nde, no nde waɗiri no mettaa fii. Kono moƴƴingol huunde nde waɗaali, ma sanza no waɗiri non, waɗira goɗɗum goo, ɗum no hatonjini e mémoire yaajuɗo, si naa ɗum, on tigi wowlay goɗɗum hannde, janngo wowloya goɗɗum goo. Ɓe na, e, na kono a wowluno goɗɗum ɗaa. Na, ay haala kan piyondiri. O wi min ko ɗum non pet. Idan, wowlen goonga. Ko ɗum ɗo Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam woni, ko ɗum woni ko o yamiri en. Ko ɗum o anndirano, ko ɗum waɗi ɓe jammunoo mo Al Amin. Hoolaaɗo, yani hoolaaɗo no hoolaa ka konnguɗi mum, no hoolaa ka golleeji muɗum. Ko ɗum waɗi so o ina as-sadiqul masduqu, goonguɗo, ko maakata kon fof ko goonga, goonginteeɗo kadi. Sa woni goonguɗo goy, yimɓe goonginte. Si foppo anndi, a fenataa. Ko neeɓi wo, vérification alaa. Hara heɓi hoolaare yimɓe. Non, ko ɓe yeeti ma ɗum, ko kaari. Yo, non, non. Ɗum ɗon, hay so on tefaali. On o fenataa few. Ah, sattaali fii yo fenu. He, ɗum ko grade. Ko grade, grade moƴƴo, foti en fof hara yeeyoy mo ka balaaje men. Kaari, on, on o fenataa. E, on. Hari julɓe ko ɗum anndira. Si innama tun ko julɗo, lanni. So wowlii tun, haray anndaama ko wowli kon ko goonga. Ko waɗi himo anndi ko yimɓe ɓen anndaa kon, taguɗo yimɓe ɓen no anndi. Wonaa yimɓe ɓen o faalaa yo humpito tun. Himo anndi Alla no humpitii ko yimɓe ɓen humpitaaki kon e alhaali makko on, kono Alla kan no humpitii. Ko ɗum waɗi, ndaare, hakkunde Hiraql, Azimu Rum, e Abu Sufyan. Ɓaawo ɓe yehi Ruumu to Abu Sufyan, lanɗo Hiraql, lanɗo Ruumu on, o wi'i, "Miɗo faalaa yon addanan yoga e ɓee wonduɓe e Muhammad." O wi'eteeɗo Muhammad, yaltuɗo Makka to, wi'i kañum ko o nulaaɗo. "Miɗo faalaa, mi nanii wo yimɓe makko no ari ɗoo. Addanee lan, kono mi faalaa Hara e nder arɓe ɓen, siɓɓe makko ka ƴiiƴan tigi tigi, hara no tawa e maɓɓe. Ɓe aroyi, délégation ari, naati ka palais, tawi lanɗo on, o inni miɗo onon e, onon ɗo fof ko hombo e makko woni siɓɓe? Abu Sufyaan inni ko min. Enen ko men goro. O waɗi question ji, o landi mo piiji. No yaay ko landi mo ko o inni, ene o ben makko en non hari ko lamɓe, soriraaɓe makko ɓen, imo tawi laamu, o inni o woye. O inni si tawi no hara mo tawno laamu, mi innayno ko laamu ben makko ngun, laamu mawɓe makko ko ɗum woni ɗaɓɓutude. Haa o wi ene ko honɗum yeetin ko tigi, tigi, tigi. Ko honɗum o woni o noddude e mum? Ko honɗum o yamiri on? Abu Sufyana inni, "Ya'muruna an na'buda Allaha wahdahu wa la nushrika bihi shay'an." Himo yamira men yo mi rew Allah tun, wota men kafude mo hay hunde. Ɗum no jeyaa ko yamirta men. "Wa an natruka ma yaqulu al aba'u." Riwaya aba'una. Himo yamira men kadi yo men terto ko mawɓe amen wowlayno, jokkuno, tawi tawiiji. Men tawde mawɓe amen, menen ko ni men tawri ɗo. Menen ara e mawɓe amen e maamaaji mum fof ko huunde kaari waɗayno. O wi, men accu ɗum ka dewal, wona men tawru mawɓe, ko men tawru nelaaɗo. O ibnu Jaa ko o haɗi men. O wi, "Wa ya'muruna bis salati was sidqi wal afafi was silati." Ɗo jumlaaji ɗo ko muttafaqun ala sihhatihi. O wi himo yamira men yo men juulu. Himo yamira men yo men goongu, yani yo men wowlu goonga. Tawa ko men wowlata kon ko ko waɗi kon tigi, tigi, tigi. Himo yamira men yo men wonu rentiiɓe, nefiniiɓe e piiji ñidduɗi, zina. Tawa men waɗu zina few, al afaf. Ko nefinagol piiji ñidduɗi, kaanuɗi, yo men terta ɗum fes. Wassila, himo yamira men yo men jokku enɗan. Hiraql wi, "O, ko o yamiri on kon fof ko goonga. O ko Allah nuli mo koy. O, laamu makko ngun hewtay ka mi woni ɗo." Shahid on ɗo, o wi, "Ya'muruna bis salati was sidqi." O addi julde nden tun, o watti ɗon kadi goongu gongol. Idan, haray ko yamondirɗen, mo ɓe yo ekkito, elta hoore mum, elta ɗenngal mum ngal, tawa kala ko wowlata, a waɗi vérification moƴƴi, ɗum ɗo ko goonga ni. Wowla no waɗiri non. Wa in kallafaka ma kallafaka. Hay si ɗum fawiima honɗum de, ekkitoɗaa wowta. Al khuluqu bit takhalluqi. No woodi woɓɓe go Allah tagiri ɓe tun, ɓe fenata, ɓe jaɓata fenaande few. Ko siji ani, ko jibilli, kon tagudi. Na wiide ko wiigol ko diina ma no janngi ɗum ɗo no waajora ni, Allah waɗi ɗum tun kañum ko goongu ɗum. No woodi woɓɓe ɓe ekkiti, hari ɓe wowlata goonga, kono yehi haa ɓe inni ɗo, à partir de ɗo, mi fenata hannde kadi. Ɓe wowtini ɗum hoore maɓɓe. Eto, si tawi ko goɗɗo fillotoɗa haala mum, inna ha, mi nani kaari no wi'a. Sa innama ha, ɗum ko goonga? E, mi annda de. Kaari non wowlanimmi. Tawa a ɓeydaali kadi e ko wowlan ma kon, a ɗuytaali, a waylitaali, a wattaali ni, a wattaali ni. Ko heewaaka jaɓeede kon. Ko heewi kon eggooɓe yewtereeji ɗin, ɓe modifiyay nder ton, tawata o modification ɗon no bonni sens ko oya wowlunoo kon, lasli on. Ɗum ɗo haray ko ella moolanaaɗo, e yo neɗɗo yo reenu ɗenngal mum ngal, o eto beru ko o wowlata kon, o wowla beru ko o anndi kon, o wowla no waɗiri non, haray o woni e jam. En torki Allah yo Allah waɗu en wowlooɓe goonga, Allah waɗu en goonguɓe. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارهم واقتفى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode. Himo haani yettude, jarna, manta, annditane ko waɗi kon. Sabu o waɗi, Wallahi o neemini en. Wallahi o moƴƴike e meɗen. Ɗum non, yoɓitiren mo ɗum ɗon jarnugol mo, yetta mo. Ɗin neemaaji hara en yeddiraali mo ɗi. Si ɗum feƴƴi, ekkiten hoore men goonga. Ko waɗi goongugol, Allah waɗay barke e ma. Si ko a njulaajo, wonu goonguɗo, wowloo goonga. Allah barkinante. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, hadis fottaaɗo e sellugol mo hakkunde Imam Bukhari e Imam Muslim. O maaki, "Al bayyi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima," aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki, yeeyodirɓe ɓen ɗiɗo, yeeyuɗo on e sooduɗo on, mo bee maɓɓe no suɓina, no mari sunngo hakkunde firtugol e kontingol timmina ngeygu ngun, fannin ɓe seedaali ka ɓe woni ɗon. En yeeyondirii goɗɗum. Mi yeeyiima, a soodi. Fannin en sertaali ɗon, goɗɗo e meɗen yaari, yahi acci oya, maa en fof mo bee yaadi senngo. Nii ɗo woo no waawi wiide, "Hee, mi firti, addu." No waawi wiide ɗon, "Hee, jooni mi yeeyno ɗum, kono mi jaɓaali, no mi firti, addu ɗo." Na wi, "Non, non, gasi, c'est fini. En yeeyondiri, gasi, ko ɗum kadi. Min ɗo, non, non, wulugol alaa hannde kadi." O woyee ɗo wulay haa wela. Ko yaa jonnutu, min kadi mi jonnita. Si ko an kadi nii si, ko yaa kisan, ko mi jonnita kisan. Si tawi non goɗɗo e men accii ɗon, o yahi, hay si ko haa ka dambugal ɗaa o arti, ɗo si tawi nii si ari, tawi na ella yaltiti e ko yeeyaa kon, na ella yaltiti e mbuuɗi soodiraaɗi ɗin, haray ngeygu ngun timmilan ni hannde kadi. Ɗo nii si ɗo ko yo jeeju. Woni non ko gooto yahi acci oya, ka a tawan ka place an sooduɗaa piihun, yahuɗaa haa ɗaa yiltoyɗaa, "Hee, mi taw ɗo, docteur, mi taw ɗo ɗum mannaaki, jooni mi faala, haray jooni en, ko en firtu." Ɗo ko yaa jeejan dey. Miɗo rerɗina non yo mi jaɓu. Lanɗo maaki mo wurtani niisuɗo, Allah kadi wurtanay mo falje makko ɗen. Yani Allah yaafoto mo falje makko ɗen. Kono na doole. O maaki ɓe yeeyondirɓe ɗo fannin ɓe sertaali, hiɓe suɓina. O wi si ɓe goongi, ɓe feññini ellaaji si no nder ton, Allah waɗna ɓe barki e ngeygu. Kanko yeeyoowo on, si tawi ella himo anndi ella e nder ko o yeeyata ko ni, "Vraiment ɗum ɗo, ɓay ko mi laaɓan on, e gollitiraama seeɗa. Ma ko mi laaɓan on, ɓay na original. Ɓay ko mi laaɓan on, e ɗum waɗoyay huunde kaari si neeɓi." Ɗum woni tabyin. Ɓanginana mo si tawi kala conséquence wonɗo nder ton, ko on tigi anndi kon, ko anndaa kon. A wiyaaka yaa wowlu ko anndaa. No waawi soodoyaa piihun, haray ko wondi ella, ka moƴƴinooɓe ɓen al uyubu tasni'iyya. Ellaaji wonɗi ka fabrication, ka moƴƴingol, tawa hiɓe falji ton. Ɓe waɗa e paquet, ɓe jonne, sooda, a anndaa. Ko kesu, no winndaa ɗo, awa ko huunde kaari. Yeeyitaa ɗum goɗɗo, o yaha o yiitoya on ella. Ɗo a maraa bakkaatu. Ko woni ko honno régulirton? Ko ɗon sariya on wowloy, kono a maraa bakkaatu few. Kono hiɗa anndi ɗum ɗo ella no nder ton. Na, non, ɗum alaa problème. E, ɗum heewi. Allahu akbar. Hannde ko ɗum woni ka marché ɗo. Yimɓe no faalaa ɗum no feeti. Tawa anndi ella no nder ton. Ɗo, o wii si tawi kamɓe ɗon ɗiɗo, ɓe feni e nder yewtere maɓɓe nden, ɓe suuɗii ton ellaaji. Ɓen heetaade wowlu ɗum. Puisque si mi wowlii ɗum ɗo, o so wakkilta ko soodugol. Ma hay so sooday kono ɗuyta e prix on. Ɗon no yo mi fanko buuɗe. So o soodi, o yahi jooni, o wi, "O aray to mina, non, non. En gayni soodde, mi anndaa fii mum." O wi, Allah montay barki ngeygu maɓɓe ngun. No gasa heɓiraa ɗa, mooɓaa ɗon haa ñande goo, ɓay Allah no monti barki kin, ñande goo dambugal uddito fop si'a ɗon. Idan, goongugol ngol Ɗum ɗo no moƴƴi. Waɗay haa Allah waɗa barki e ɓeru ko marɗaa ko, hay si ɗuuɗaa, kono mari giya. Hay si ɗuuɗaa, Allah waɗa arsike ma buy e mum. No woodi marɓe jawle buy, kono fayda arsike alaa e mum. Honɗum waɗi? Tawa piiji fayda welɗi fof mo toŋana. Ma Allah no waɗi nguddan e makko, tawa o wakkilaaki fayda kala ko mema. Ah, ɗum ɗo, on tan ɗum ɗo, ɗumannaaki. No wayi o ɓorowo leeɓol kinal. Barki alaa. Ko mooɓangol ronooɓe. Maaya noon, surroyee, tawa hay ñamaale mum ɓe jaɓataa yoɓude, ɓe fonso fansa noon, ko an ko taartonoɗaa ɗon, inna ɗum ɗo, mi wakkilaaki ɗum, fewndaaki, mi mara ɗum ɗo ko ɗuma. Ya taaro ɗon hay ñaamugol, hay ɓornagol, hay waɗɗeteengal, hay ɗum ɗo, kamɓe noon ɓe henndo ɗum fof, ɓe huutora, ɓe gera ko ɓe faala. Yani jawdi ndi a yannganaaki yurmataama. Idan, ɗum ɗo yo on tigi ɓangin, yo feññin, Allah waɗa barki e beru ko woni heɓude kon. En anndi ngol goongugol ɗo, ngol goongugol ɗo, ko ɗum ɗo watta haa Allah yiɗa goɗɗo. E kadi yimɓe ɓe yiɗata goy. Ndaare, oo ɗo Ka'b ibn Malik, ko qissa juutuɗo. En ƴette tun gokku tunni e nder ko waɗi ɗon kon, piiji ŋalawji no e nder darsuuji bonnaaɗi no nder on qissa. On anndi tatooɓe ɓeya ɓe Allah janti ka Suratu Tawba, e tatooɓe tultunooɓe ɓen Allah jaɓanii ɓe tuubuubuyee. Anndi ko Ka'b ibn Malik e Murrat ibn Rabi'a e Hilal ibn Umayya. Ɓee ɗo tato fewndo ko Nelaaɗo fokkiti hare Tabuk. Ka yahetee no woɗɗi, woni kilo 900. Wonaa oto yaarete, naa moto, wonaa avion, wonaa train. Ko gelooɗi e pucci e babbi e teppe. Yahanteeɓe ɓen no ɗuuɗi, ko guluuji wonaa yahaneede. Ɗum fokkita fewndo ka nguleendi waɗi fewndo maarasi. Yaasi on no wuli, kono fewndo ɗon dinɗe ɗen fof no ɓenndi. Tamaro no ɓenndi, inabu no ɓenndi, ɗum ɗo e ɗum ɗo no woodi, no mango e leemunne e ɗuma fof, piiji ɗin fof no woodi. Ɗowdi ndin no wirfiri, leɗɗe ɗen fof no hecciɗi. Ka ɗuwe no woodi, ko ñaame no woodi. So a yalti yaasi, naange no wuli. Lalmaaki mahi. Tawi welaa yaade. Kono yimɓe ɓen wakkili. Oo ɗo Ka'b ibn Malik no jeyanoo ɓe yahaano. O inna, "Ah, accu, miɗo préparade, inchallahu, kiikiiɗe mi ɗumanno, mi gayna." O waɗi ɗon eɓɓa itta, eɓɓa itta, o ndaara sonnaajo on, o ndaara ñaameteeji, o ndaara ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haa tigi tigi on o ronki yaade few. Kara ɓiɗi ɗon, Nelaaɗo yahi. Yahi haa ɓattoyi. O ndaari mbattu, o inni, "Ko honɗum Ka'b ibn Malik waɗi? Mi yi'aali mo ɗo." Goɗɗo inni, "Poro on, rewɓe e ñaameteeji. Ko ɗum haɗi o ara." Bukatara ni, "Eh!" O inni, "A wowlii ko boni. Wallahi, Nelaaɗo, min anndiraa Ka'b sinaa ko moƴƴi." Ndaare. O ɗaɓɓani mo nganto. O inni, "Wallahi, min anndiraa mo sinaa ko moƴƴi. Mi anndaano ko honno o haɗi o ara de, mi anndaa. Kono wallahi, ko min anndiri mo kon, ko moƴƴi, mo yiɗi Allah e Nelaaɗo." Nelaaɗo fanki buta. Ɓe yahi haa ɓe arti. Ɓaawo ɓe arti woni, ɓe hewtiti ka juulirde o hewtirta, ko heewi kon, o juula ɗon darɗe ɗiɗi, o jooɗoo ɗon, o jaɓɓoo yimɓe ɓen. Yimɓe buy, ɓe yahaano, tawa alaa ngantooji, ɓe ara, ɓe wona wi'ugol, "Awa, Nelaaɗo, min ɗo ko hayno mi yaha, hari nowru an ɗum ɗo no muusa, ko ɗum an, ay ɗo no muusa mi moƴƴi." Awa, yo Allah yaafo ma, on no yaha. An kadi, min kadi Nelaaɗo hari koygal ngal ɗo, ay, hari ɗan jogii ɗo faraaji, ɗan jogii ɗo ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ko ɓe adda nganto hoy tun, nganto hoy, Nelaaɗo maaka, yo Allah yaafo ma. Haa Ka'b hewti, Ka'b ibn Malik. O wi'i Nelaaɗo, "Kala neɗɗo e hoore aduna on ɗo, mo mi jooɗi yeeso muuɗum, miɗo waawi daltude dali, mi wowla ngantooji ɗon haa o weltanoo mi. Miɗo okkaa fasaha laaɓugol ɗemngal, anndugol no yewtirtee." O wi'i, "Kono si mi wowlanii ma ɗo fii a welto, tawa ko fenaande, a weltanike lan, miɗo huli ta Allah tikkanan, o anndine mi fenay kadi, o waɗa haa tikkanaa mi an kadi. Jooni naa wela e Allah mi heɓi, naa wela e ma on. Hey, mi alaano nganto few. Haa hannde, mi wonaali ko mi jogii possibilité yahugol gere, miɗo mari ko mi waɗɗoo, miɗo mari ko mi yooɓoo, miɗo mari ko mi acca ka ɓeynguure an, miɗo mari ko mi haɓira hewti nde, e fewndo ko mi tulti ɗo. Pus, puttere. Laalu makki, awa, oo ɗoo siɗɗo mon, oo ɗoo goongi. Ayi. Ɓe a wi'a, o wi'ano ɓe a ɓe fenay koy. Kono awa oɗo, amma akhukum hadha faqad sadaqa. Oɗo, o wowli goonga. Ɓe nganndi conséquence molnaaɗo hewtuno ɗum. Ɓay o Nelaaɗo maaki awa jooni, jooni yahu, jooɗoɗaa fanka buute. Ta wowlu hay fus haa Allah ñaawa, puisque mi naa mi woni ñaawoowo. Ɓay o yahi, Nelaaɗo maaki awa hay gooto wota tuggu mo, wota yaaka makko, wota o yaaka hay gooto. Embargo total. Yimɓe makko ɓen dogi jokkiti mo inni, "I an, ndaari ko defuɗaa hoore ma. Ndaari ne ba, an a waawataa no wowlude ko yimɓe fof ko woni ko. Kaari en, kaari en. Ɓen ɗon fof ko ari ɗo ɓe inni ɗum ɗo ɗo. E hoore ko fenaande. Kono si neɗɗo du'anike ma ɗon tun, ɓen ɗon fof, neɗɗo, yo Allah yaafu ma. Callu, Allah yaafu ma, Allah lanni. E moƴƴereeji ko waɗa kon kadi, ko honɗum? Ndaari an. An na defi hoore ma tan a nambara. Ko an tun e mum." O wi haa ɓernde makko goo inni, ene acci mi yilto min Nelaaɗo, e jaka, jaka mi ɗaynu hoore am. Kono ka raɓɓiɗi ɗon, ɗo anndi won embargo on juutuno, sonja wanno, haa Allah sifi inni leydi ndi ɓittani ɓe. Kamɓe tato. Leydi ndi ko ndi yaaji ko fof, ndi faaɗani ɓe. O wi'i, imo sifo, o inni wo mi sikki na leydi ndi mi wonno e mum, ndi mi jibina e mum, mi janɗi, na kayri ndi, ko leydi goo mi naɓa e mum. Mi sikki ɓe yimɓe ɓe mi wonduno e muɗum, wonaa kamɓe ni. Kala mo mi ari min, "Salamu aleykum," on tino huccude. Mi yiyata ka gooto o, on ta gite o ndaarani. Almuhim, ɓay Allah jaɓani mo tuubuubuyee on, o inni, "Ha!" O wi, "Miɗo anndi ko Allah cippiniri aayeeje janngeteeɗe ɗo haa ñande leydi ndin lanni. Tawa fii an wowlete toon, ko sabu ko mi wowli goonga ko. Ko sabu ko mi goongi ko, mi fenaali. Ko ɗum si Allah soofirimmi, Allah wi yaafike lan, ɓay Nelaaɗo maakanno mo, ɓay tuubuubuyee on ari." A, Nelaaɗo maaki, "Ka'ab, weltor ñallal ɓurngal moƴƴude, ngal a heɓaali sifa muɗum haa hannde, gila neene ma jibin ma." O wi, "Ene Nelaaɗo, ko an maaki, ko an maaki ɗum, kaa ko immorde Allah?" O wi, "Ko immorde Allah." Honno goɗɗo ɗaɓata ɓuri ɗum ɗo? O wi, "Ngal ñallal hannde, bi yumma ma jibin ma heɓi hannde, a heɓaali ñallal moƴƴirngal ni." O wi, "Ɓay ko sabu goonga waɗi haa mi heɓi nde moƴƴere ɗo, o garaat ɗo." O wi, "Mi ƴettani Allah aadi ɗo." ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا الإخلاص في القلب والصدق في اللسان. اللهم ارزقنا الإخلاص في القلب والصدق في اللسان. اللهم إنا نزرعك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم قد طغوا وتجبروا وتكبروا وسعوا في الأرض فسادا. اللهم عليك بهم. اللهم اكفناهم بما تشاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا. اللهم أغن فقراءنا، اللهم أغن فقراءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها برحمتك ومنك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.